Yamɗe 7 silmaji 30 woni Dakar, lamorde Sénégal, waktuji 2 fawi hen to wiyete Paris, lamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, jabala wale moon, bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka alarba. Batu balɗe ɗiɗi hakkude France e leyɗele Afrique to Nairobi, leydi Kenya timmi, woɓɓe mbiyen ju joofi hanki. Toɓɓe kewɗe yewtama toon, fodde 23 milliard kalis euro fodama ngam wiltinde jawle e nder leyɗele Afrique. Ko wona ɗum ko fewnutugol njuɓɓudi kalis windere, kono kadi e mbayli ko hutorogol énergie na mbiyen kuɓɓam woni ko ƴetta toon. To Mali kam caɗele ɗe keewi gila balɗe ɗiɗi uddere kuliyankoɓe saabima société ji mobile aji transport kewɗi dartini golle mumen ya garta. E nder yewtere nde o waddi e majji kewɗi hanki na mbiyen, hanki Emmanuel Macron horejo France holli goƴa muɗum e ka gonka leydi Mali. Ma en keɗomo e nder kabaruji ɗi. Batu widdere yankew balɗe tati waɗi ɗo e Dakar gila altine ko hande jofata ko fati e alhaali caɗele ñamale e nder leydi ndi. Pelle dilloji e alhaali faggude kalis e jooma gande en e on fannu ballodiri e ɗe jewte. Ma en gartu e nguɗo batu ngu goto e jayndiyankoɓe RFI Fulfulde tawa tedduɓe. Bisimilla moon. On calminama, on juurama, on jettama. Bisimilla moon e ley kabaruji ɗi. Hande ko alarba balɗe 13 lewru joyoɓuru hitande 2026. To Kenya, batu Africa Forward joofi hanki Paris e Nairobi yuɓɓini batu ngu. Tawi ko fodde capanɗe hooreɓe leyɗele ina hen hoorejo leydi France Emmanuel Macron e hoorejo Kenya o wiyete ko William Ruto. Batu ngu joofi ko hanki e ɓayyinago mawngo wonande wiltinde jawle ko ina tolno e milliard uji 23 kalis euro e pewnugol njuɓɓudi kalis windere. Kono kadi mbayligu uyki woɓɓe mbiya kuɓɓam. Keɗoɗen Tonngol Abdoulaye Diallo. Ko wuri tengtude ko ƴetta e ngu batu ko ɓannyinago bange faggudu. Paris fodani wiltingol jawdi e nder Afrique ko ina tolno milliard uji 23 kalisi euro, tawi hen milliard uji 14 ko ummorɗe laamu France e pelle ɗe wona lamuyankoje e milliard uji 9 kalisi euro ummorade e leyɗe Afrique senditeɗe e fannuji kewɗi wano mbayligu uyki, karalagal kesal, ndema e cellal. Horejo leydi Kenya, William Ruto, weltima no fewi e sosde jokkondiral kesal e leydi France. Kenya is proud. Kenya ina welti e jaɓɓade ngal dental manngal nder Nairobi. Kono faydagal tigi nde jonde wona tan e jewte baɗaɗe ɗe e mum. Hani ɓetede ko golle amen ɗe. Darnde amen hanti foti wonde ko waylugol biltine watta ɗum geɗe juɓɓuɗe. Jewte baɗaɗe ɗe wasa wonde tan haala ɓola. Kadi pandale ɗe laatine ɓesgule Afrique naftoro. The people of Africa. Joni kayi ko heddi ko, ko hutorade ɗi yiddeji politique ina jeeya e ɓannyinade ɗe noddago ardiɓe Afrique ngam ustude ŋakkende bangge golondiral hakkunde leyɗele toɗɗinde faggudu dongre nde. Noddago ngo Emmanuel Macron e William Ruto mbaɗata e batu G7 to France lewru fandudu. E nder ɗe balɗe ɗiɗi e batu Africa Forward, daɗe seeɗa ñiŋode ko fati e golle France e dongre Afrique nana. Fandare ɓen tawanoɓe e ngu batu ko ngam wadde jokkondiral e kawrite, kono gollondiral e Afrique ngal hestintinama no fewi, e wiide Emmanuel Macron tawi siftorani leyɗele ɗe ha tenti noon e leyɗele Sahel ɗe jokkondiral mumen taƴa.